familles, 1000 problèmes. Serni c'est la beyadibe. 3 familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, ada urangur da musdam derkale ada tonye ada yenne ada ude ada fie de pastimani lungu jumel ala gaño barke rasulullah ƴewtan toɓi ha heewi tep to ili ala jaaji daram belɗi kosam mettuɗi gaynak kini keccedi gallaji albarka nayi pulloci ala nagge feere mum boni ndeka abdourahmane haɗa ndi jinmi ha ay neɗɗo hulata allah min komi mawna enen jiidi yummo e baaba famille en mbaɗi complot tottama abdourahmane waro fi sabilillahi wa rasuli tottama joom suudam ƴeew gonanimo galle haydara zéro tawde ko dogat noon ko foof heeɓi kam hanti noon kam a ŋati ha heeɓi wettam joom suudam hanti saabi allah amadou an jiɗɗa kono wiiɓe amadou a meeɗi goto tan artir abdourahmane luɓade mbabba noon ustudi noppi fota nemen taw pourquoi artirta min jeeyi wettam joom suudam ko mbabba mbiɗa way kono o wona mbabba iyo Sofia an ƴewatno haajam fof noon sawami koma Sofia aɗa andi cohlum ya anu ay suudam ndu no mbattuɗa tan bolol geddu jinmi ko kosngal ma ngal hokkuto te rotere ma nde yonde hokkon dow leesam he Sofia an est ce que haɗa jogui hakkille an hono gonata tan ɗo galle he tan kala ngestuma nder suudu ma to tan ɓofta toɓɓa nder suudam he jiɗa toon hoɗ he ay dewgal waɗi ɗum ko sotor sa dañi probléme nder suudu ma hattu nder suudu ma saabu allah e nelaɗo mo mbiɗa moolema allah ɓayde miiɗi gotol accum waɗa muccat sa waɗi hen muccati waɗa muccata koreji ma foof an huuɗa an jaasi a tan ko mawna a tan ko mawna an famde gacce an boni an woni bonɗo an abdourahmane an kanne an haɗa haalde am haɗa wiya a waɗat muccade min a wonta hen waɗa muccade tottitam joom suudam noon tawde mi ari teranga e teddugal a jaɓa abdourahmane wecco wonke tottitam joom suudam ɗo han ubba e mollem ubbuma tan eyyi vraiment rewdere noon hende am kam amadou torop eyyi kono min ɓuurma rew iɗi heccuma ɓuurma rew ɓuurma suusureede jamdi natata sa yowi natta sa soppi natta mi lappuma ɗo han ma yaɓɓa tan eyyi ani hanki ngara tan ofnoɗa nder suudam e anda hono hakkillam wonata e joom suudam e anda eko min waɗi programme e anda ko cohlum waɗ ngara tan lelaɗa toon hanage heeɓa hakkude hoore hanki ko noon potami fo e ma noon tan potami fo e ma noon min kadi aɗa sowona rewdere kam mi eɓata debbo mawnu tan homo fejiro homo yaha homo artira homo waɗa muccaduji mon ɗum haɗa noon kono affaire ay haala ko noon heewi haɗa ni woni mbaɗen he komba minma komba yo wul aywa acca an pani an gonɗa ko ma seer walla seerta yew ay saɗa lab feli tan mi mayat goto lakar paɗa voilà kono ay somi mayani ko morgo paɗa an min mi fa kaso anani kalalmami ko lap feli tan lappa goto abdourahmane wettam debba fellit billahi somi ƴeewan enen jiidi mi liggama ko boyi jiidigal ngal tan ƴeew cowɓol an ko joni kalɗa sohla ma ka sohluno joom suudu ma ha buke ɗe e après joom suudam mi fotay ɗum aɗum ko jimmi andindema a wawa hadde mi nadde to e nder suudu ndu somi dañi probléme
ko toon naatami mi haalde mo ɓuri mi haalde ɗo wona an haɗata mi haali rokkata kam ɗo sensibilité ɗo galle he mi haaltanma ɗum te Boucary jimmi ko ndentuɗa kam min ayi hannde nanguirmami ɗo e galle he kono ndiɗo jamdi darinɗa mbiɗa hay dara a wonani yesam kilifa galala e ma neɗɗa galala e ma a wona responsable a wona hay dara ko ɗo jogoyɗa guel ma an naataɗa yaltate aɗa acci debbo ma nder suudu ala kaɗa waajo kam min ko sa haali hunde ko ɗo natata yaltirɗo a safanimi hay seeɗa tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe na jala Juuta Namour min woto yam sofi de i an Namour an ko mbaɗɗa kam ko noon ko mbanmi kadi holko mbaɗɗa mbiya kam mi defanma plat ma préféré mi defanma jaaha ha oɗo heure garta joni joni guila deftumi ha joni Namour a haali gonga kono haɗa mi wayri yaltude ko jaltumi koɗo joni haɗa en client ɓe no mbayi affaire dossier weeɓani saaji loggoɗa ɗo ganduɗa ɗo aɗa heɓata yaltude ko ɗum tan mais Namour ɗum ɗo wotma wattam ɗum par ce que ɗum ɗo ko ni tan fuɗɗorto de min mbeɗa andi très bien ko gurdam ko ni fuɗɗorto ha jibina ko heddi ko mi yiɗa ɗum yaltude ha ɗiɗo heure uji kam min mi ala hen yo ɓerdema deeƴ am gurdam yewti yew yo hakkille ma deeƴ ɗum jiida oto waddu ko jiida ɗum ɗo affaire kayitaji tan haɗani min Namour woto wattam ɗum de wonta wat haɗa an tan ko sagam hedde ma gonanmi par ce que Namour min aɗani gallo situation no wayni ɓe gaccani kam deñmi mi ala mo kaldu mi ala mo jeetumi min jimmi ko kaccitɗen gottiɗɗen kirtiɗɗen min e ma gasi yew haɗani hirani kam nen foɗo tawtemi kono bottani so pari noddam kaccari kam jarani haalde wona ɗum tan jiɗɗa ɗum no wiyami awa ça va alhamdulillah ew a tampani Boucary Abdourahmane hin kam foti wi mi wettam joom suudam ɓayri wondi heen ko dogatnomi ko gañnomi ko haɗa wi Abdourahmane jaabi o wimi mi laaɓama beeli kadi mi won heen kadi Abdourahmane hin kam ɗum foti jaabi Boucary mbiɗa noon de wimi Abdourahmane noon wimi est ce que a nantandima ko moƴƴi Ahmadou billahi noon wi a ƴettam haari mbi men ñaama koreji mum dogi la ilaha illallah gandum Ahmadou ko Abdourahmane woni saay koni ko Abdourahmane bonni yew Boucary Abdourahmane sa yo yurma kinade yo haɗani wimi Boucary min noon mi tampi ɗum de joni mi haalnata Abdourahmane gonga en jiida mo ƴiƴam en jiida mo yumma en jiida mo baaba a faami galle babam min jeeyi a faami Abdourahmane ala ɗo suude ala ɗo lees ala famille boftino boowal mi heɓta Sophie am arta e junggam Amadou an aɗa artir hakkille ma o Amadou ɗum ko ɗum gueɗe aduna Amadou ko neɗɗo wuurata koɗo heewa waɗi ɗum gueɗe aduna tottir jongo totti gorko jongo walda mum beele haɗɗum wawi muñ an ka watta ko supporté min mbiya yomi wat supporté min ɗeɗo balɗe fof woni ko jinnomi haalandema ko uddi hakkillam mo oye galle eyi bon imagine toi min betti jeew en wonde Amadou jeewen wiyam ko piɓɗen ko jimmi ko piɓten ɗum mbiɗa eyi o wiyam ko piɓɗen ko jimmi ko piɓten ɗum min ɗum ɗo nde uddi hooram nde de holɗum miijiɗa hen Namour so wiya an ƴeew ayi an ka lablab an mawɓe kay kamɓe piiɓi ko piɓata ko heɗonoɓe tan halen Amadou e jeewa ko yimɓe ɓooɓe ɓe jeeya ɓe jogui façon ngaji mabɓe haala tan kono ɗum kay an mbaɗa tampina hoore maɗa miijo kamɓe piiɓi o piɓɓe piɓɓe ko bibɗe so mbirama piɓɓe so mbirama piɓɓa walla wona tu penses oui an kay min jiɗmi jaltina hakkille ma e ɗum gurdam an ka cukalel ɗo woto heɗa ɓe nayeɓe ɓe ko waɗa varié ɓe haala mabɓe ko gassi joni haɗan cohlimi mballami bottaram ala mi watta komi keewi ala probléme mi fonno tikkude ni mi wasa addude woto waɗ ɗum a hejjit tan mi yam addunani ma anen ni ya niefo mbaɗa mo heewi mi heewi kay eyi voilà préféré de an kay fattan joni a kala ko jaaɗa noon mi heppi Abdourahmane mi haalnata ɗum en jiidamo yumma en jiidamo baaba o yalta galle o yaha Amadou ɗum ñande fof mbaɗɗa ɗum e joni wadde miijata ñande maayiɗa kam jahɗa laakar koccodira jekanaɓe men he guite yitere tan ƴeewodiro suma fuudi laakara haajam ala e laakara
sohlaani aduna sohlaani haydara han cohli Sofia han kam anne fayta kam wona Sofia woni haajam alay ɗum de billahi ko Amadou yoni non billahi ko miijotoɗa ko waɗ ñande fof mbaɗɗa ɗum wallahi wona an Abdourahmane ganda ko minama Amadou an woni holo ka jinguɗo an kay kompolo o ko Abdourahmane woni ko Sofia heɗum ma weeli minoma joni wallahi ala to ñande fof jottinɗa miijo ma gon kalata wallahi ma andu Allah ko lam Amadou a lori yimɓe noon somi waɗani ɗum yomi fuɗlaaki hakkude fulɓe ɓe jagga hikki mami hol Abdourahmane en jiiɗamo haydara a faami haydara haajam ala Abdourahmane haydara haajam alama tawi noon cukalɗa lappade mi ini acca comme ma joni minoma immu minma non min haɗani min sana galle an sayo an kuɗangel ngel an jingoyel ngel an taƴowo enɗam an tottirɗo debbam yo hakkam sokkoma Abdourahmane yo hakkam sokko moɗon billahi mami on hollu Sofia ma arto ngo weeli neɗɗo metti neɗɗo justement ko an pan noon mboɗinno andude ɗiɗo vidéo ji holto guittuɗa ɗum walla so tawi ko an filmi ɗum ala hay droit goto filmude mi ay jongoma ndeysan aɗa waram jaleel jongoma natgol kisma ɗo e galle he mi yaltinanima hen te mbeɗa andi ɗum ɗo fof ko an manigance ɗum wona juna confirmé min mbeɗa andi kisma te an aɗa andi kisma wona confirmé ɗum ɗon kam vidéo ji ko min filmi ɗum te jongoma wona onon on jiiɗa yiide bellamma mi aduna jiɗɗon yiide tan ko yon woni mette on pamɗiri bonnude dewgalam ngal min to natmi ɗo wona an ittatami toon wona o soi-disant jeewo ittatami toon wona kon waɗɓe coalition mon min koye Allah gondumi Bugari jiɗum ko jewte e ko kalam ɗo ko fof noon yo naata noppi ma e ɗon min jiɗum ko sa resi rewɓe ma fonduɓe hande kadi to dawri han kadi sa resi rewɓe ma ɗiɗo fonduɓe kala ko mbaɗanɗa oɗon ɗum mbaɗanta ɗum oɗo sikki ko jata aɗa atta ko fof mi anda ko jata e dow mum ndene hakkillam ɓe joni tan miɗe muñatma ɓe darma tan omo wawa muñde mais min mi wawi muñde par ce que min mi randuma mi andi hoɗon an a natti wawde jaab ɗum a natti wawde tan yimɓe kala natti wawde par ce que ko oɗo butel wallatnoma guila butel o hefta ha faade joni noon an kadi ka jippinɗo a natti wawde ko poɗɗa wawde ko oto noon kañum famani gueɗe ɗe mais min mbiɗa famma sa fondi rewɓe ma waɗa to balɗe ɗiɗi to mbaɗa ɗo balɗe ɗiɗi ga mais wona mbaɗa ɗo balɗe tati joni a mbaɗa to balɗe ɗiɗi jiiɗa yatto noon ka yaade paya sallereɗa ga naata ga ɗum moƴƴani a yeehi a jogui rewɓe ɗiɗo ka responsable ka mawɗo wona cukalel andi ko moƴƴi jiɗɗon noon ko ittude kala façon fijirde pawon ɗum e dow ƴiƴamam ɗam jongoma min hay sa yii kam aɗa andi wona pijowo sa yii tan min ko dégage ami ko aɗa andi wona pijowo ko ƴiƴam dimago dogata hem te ko needi moƴƴiri jogami donc min mi fijata ɗum ɗon ko onon gandi bone ko onon mbaɗata bone mais wona min ɗum jimmi yon jaltine koye mon de te jongoma ko kalanmami hanki ko ɗum kaltanatmami an somi nannanima kaso jongoma mi dañani ko welim taw te ko mbimami komi waɗat ɗum ma chérie je te dis une chose din ko keɗoɗa kam tu sais quoi aɗa andi min oɗo jongoma j'ai vécu beaucoup de choses oui ala komi waɗani adunam te jongoma il est capable de tout aɗa andi ko boni hanka natti wawde par ce que hankadi ko nogas joguinɗa fo jippima joni kala jareɗa joni ko jeegom jeegom ɗiɗɗi jani e leydi jarata ɗo ko 4 walla 2 mbiyam wiidema ɗum noon waɗa profite très bien ay dolle sam go ko mbaɗanɗa yam ɗo jamma e ñoroma ko oɗo sikku ko doole ma de non ko min nata nder wañ fewnama ha fewa jala ha mbawa wawde leeso ngo e dow sutura noon Sofia reeno horma findinde ko lellunoyam so wona ɗum aduna ma waɗ ɗum regretté eyi
jongoma he ay ko lele mako jimmi pindina dum woyim kono festo dudduni hay darna wadi ko jijjimi haalande mo non ar siftor jour mo garda nder wañam kippidda barmam jaada ngaccuda don ndeysan cikanda ko liggeyo nangi weebi mi andama mi anda to gummida mi anda to jeeda jettuda e wañam kippita barmam mi ar mi yetto mi nyamdu nyamdu mata min mi wona duwonade ha Sofia gasi gasani yonide gasani wala mi nyamado amaya ti adon ko jinni so tawi mbiida kasoro an ka baddu coupable jimmi ko dendina te cliquer te claque jaha commissariat jodda pada plainte ma parce que an hay sa wada plainte ka nato dum ko force mbi ma fini sa halani gongo mi fey ko reji ma ham jodo hidan an kudalo an mi joda fi do an jongo man ka say de yaw o kala mon mem dum tout le monde gallo mam dum liggo ko badi an say yo mem dum aboni mem dum cim woni koye ma an ko wete cim fof koye ma sindi ndeysan Amadou min to gonduɗo komi jurmi ɗom oɗo sikkude ko an wawi a heɗo kamam gasna haade so paɗi haade ko yiɗi ko jiɗa haade fof kaala kam jangtoɗa bone comme no mbawɗa wadde comme d' habitude ni e dow leeso o mo jiyata ɗo ko min suurma en min fewno ko foti fewnde ɗum e nder waña fewmo tottuma jara ha mbawa wadde ko mbawɗa wadde oɗo sikku ko an wawi ɗum de mbiya e wawi de han wawa wadde deuxiéme femme ala keddeɗa joni sona rappel moi ɓolo mbiɗa ɗum tan rappel moi tan keddeɗa rappel moi yeye keddeɗa goɗɗum aɗa andi mbeɗa andi Amadou an ñakki fulla Amadou an ñakki fayida Amadou worɓe aduna ɓe fof ko an ɓuuri hen ñakkude fulla an Amadou an ara rewe dewel yiɗama woppu ɗum min tay yiɗi woni ga min komi mbaɗɗo fidèle e Sofia ɗum say ɗum waranma taƴat tekteki ma maayi jaha lakara o ha mi dawomi maayi komi jiɗɗo ɗum a fuɗɗi hoorema eyyi Amadou worɓe aduna ɓe fof so tawi ko no mbaɗani tan ha joni ko noon ɓe mbayi min mi oppat worɓe minnede an tawi tan ko an goto hedde aduna he debbo mécanicien hélicoptère mbaɗatmani ƴeew mi tottuma tournevis e kele haɗa wisde hélicoptère uji par ce que haddane an ko mettuma komi tegani ɗum aɗa andi ko musma frère ma gonɗo ɗo e galle woni Abdourahmane ne waɗamo ping pong ne waɗamo ko wela alani gong kuɗo ngalal doteji kangaɗi jam man tawino ko dote goni doole taw hay goto wawam lappo an abra sa inni tari kam Abdourahmane emi liggo ma ko boni on tan gañmi nan inde muɗum on kefer Abdourahmane bonɗo haɗɗum inni subhala wona hawlu wala kuwati Abdourahmane to an yo jonggom wona hawlu moon guel natɗon galle o min dañi probléme min tawi yiɗi Sofia Abdourahmane jiɗi nana min yiɗi Sofia min tawi hay ko neɗɗo wawi hen c'est ma vie c'est ma amour ko mbam muñande ko o ho wawa muñande ɗum saabu sikano ko min jagguma tere mi jeeɗi mi jagganami Fatimata waɗa hakkille Allah jarama jarama wona rappel moi keddol woppami woppidami rappel moi am woppami continue mi waɗa géré jontan ɗam gandon si tawi ko rappel moi keddormi gandon koye rappel moi o heɓo goto moon fo heɓata ko rappel moi gasa tos Boukary jayti jonggom kadi de ɗo tawmi ɗum hakkude galle en heɓo lappa Sofia te wallahi nan jungo mo yette Sofia billahi mi wara ɗum nder galle te hoddam ɗum wan il faut mi ara mi haalanma est ce que hadde ma ɗum waɗa Allah ndim Sofia eko waɗi jongon haydara Sofia waɗi ɗum wona jongon ko dewɗo guil gadduɗa ɗum galle o goɗɗo yimɓe nder galle ɓe foof naate nder mumen homo lokkiti Boukary waɗa beaucoup de attention Aïssa jeyta jonggom billahi mi yaltin ɗum galle o Amadou haala subaka law komi wawaka de mbeɗa moolema Allah noon ƴeew aɗa andi cohlu yal suudu min diwta boftina a jingat ka ya Amadou yal suudu ɗum yiɗa haala subaka law Amadou mo ƴimen ma fadi sala anne alas yaade tan heɓa gueɗoje aduna fetira hoore mo ha wonta cahloje cuutloje doknata mbegeji tan ara ene wara yimɓe coowo ɗum ɗo ha mane Bougane ni ha mane Bougane min ciganomi saɗa si debbo a waɗi deuxiéme femme kadi probléme aji gustat mais ko ndesɗa oɗo ko hokkanima jaam hawkan worma jaam neɗɗo waɗa ko wawi neɗɗo wawi ko hattani nini e hessini de Sofia, koy
I Namour sana jongo mo yinno warde mi hande. Jongam hom. Jongo mo gor. Mi hoytan walla jongam ko alduma jongam. Jongo mo de sona ko nafika. Jongo mo mi haaldani mum mi haaldirani mum. Kaldum koy jeewo yetti haala ka fordume dow mako. Ko daaw faddi kam e damangal wino ko mo waren. Wi tan ko mi itta balla. Jongam kam day hanga kam. Sinno wonani hande Amadou. Tawonno hande ko maydo leloto parce que min wandi min kam min mi hejani mako. Ko Amadou hakkiri kam bedeni. Bidam pakkin ma. Amadou hakkiri kam Namour sinno wonani kam ko mi mayannude. Adan kam jongo mo hejani yam. Jomiraɗo min maccudema bitel Amadou vraiment mi tampi saabu dokkunɗami ko jignaɓe ɗiɗo yumma e baaba min gondiɗo e galle gondugol moƴƴol ɓe niimi kadi potimi ne haɓoyi ɓe maayi gaddanɗami kadi debbo moƴƴo kono seyɗani naate am mi jaɓi kadi seyɗani naate am debbo o kadi yehi woppimi miñiɓam kadi ɓe gondumi e o galle ɓe ponnomi wuurdu ɓe ponnomi wondu e jaam e jokkere enɗam ɓen hande fof serti surtout noon Boukary mo ganduɗa de ceeri men Sofia laabi tati mbi ɗum ko ar ƴettanam debbam an ka joom yurmen gartira o duñumen Abdourahmane kañum e jeewo ɓe jari hooram ha ɓe nani toon Sofia ko ɓuurimi ko hen Moussa Abdourahmane wi ko serata Allah hon jewruɗa ɗum minne koye maccudema de minne de koye maccudema hen jeeyami faabomi galle boni Amadou tampi Amadou gurla mum muusi jomiraɗo faabomi Sofia hara kallanma wattu hakkille e yimɓe galle o ana ɓoyiɗo de kono mbaɗa kono ha joni amna yimɓe galle o ay Amadou e jongoma ɗum hina wawi won hay dil hakkude mabɓe par ce que Amadou ko hori wat ala kala bonande nde jakoɗa Amadou ɗum wawi wattu hakkille mabɓe ndenda Amadou hay jibde mum ko horade feere tan kono neɗɗo wano waside Amadou ɗum ɓuuri mbiyatma ya ƴettu distance hakkude ma e Amadou Amadou aɗa ko jinmi mbiya miño e rokkam dane mbeɗa yalta galle o mbeɗa yaha lawol mbiɗa Amadou noon kalmi ko mbimi ala mbimi yayi Abdourahmane yo rokkam dane mbeɗa yalta galle o ewo yo jeew ko kiram jagguma pour que Sofia woni ko ɗo haɗnam noddani jeew kam mawɗo a foti natto hirde an a meeɗino ko weli ko foof Amadou min mi wonta ɗo mbeɗa nawlodira e Sofia de ɗum aɗa andi aduna firtata ko laakara hoɗe min mbeɗa nawlodira e Sofia mi jaɓata ɗum ɓerdam hattanani ɗum ni joni ko woni miijo ma woni miijam kalna Abdourahmane yo okkam danam mi yalta gallam merso an heɗen fibdu men en tiwan fibdu miiƴa ya goppidami o probléme jeewa buusta métere ƴeew galle ɗo mayita ubbiɗa less galle Amadou a fenat sa wi noon a fenat a haalani gonga fini ko an ko jiɗɗa ko weeɓi te jeew mi haalanma ay hakke walta ladde de hakke walta ladde ngal caay si yeegal ngal ana Boukary Abdourahmane mbaɗɗoni cikkuɗon ma on gon jaam ko Allah jaggi on jooɗi ayi mbuyɗi on lappa de on beltatake de on gurta moƴƴam de par ce que ƴeew mini ngel cuuri wona debbo wona ullugel wona dawgel meɗɗo leydi hoɗon kam ñalander galle he hoɗon mais min komi bon jeew min komi bon hami hoɗo mum mofɗo debbo Amadou wallam an ko jaltinda hen hoore ma mbiyata ko enen nayyi fof pewjino ɗum wonno ka kiita ma ɓooye lelade min mi wi pirte Namour ƴeew pourtant no haalde yam de mi wiyanimo haydara o artano hakkille kam mo dari hakkude men après jaami lawolam très bien wat kirol hakkude mon jongama noon tawi ko kewɗo doole walla ko kanga min réglat ɗum fadam seeɗa an jogom an ko mursinma an jogom an mo accuma fof ɓe har lappa Sofia wat pawɗa ɗum mais c'est quoi ce manière ni natita e suuri janan eyyi Abdourahmane aɗan ko jinmi haalande ko ça soit la dernière fois a naari suuram tawa fuggande eyyi mi wona bordel ma walla poupée ma c'est quoi ça min ma wa toon eyyi ay no suur noon min sokkuma ɗo ganda ɗum ma nawlir Sofia noon ha ñalngal itti Amadou mi wiyanima ɗum foof Abdourahmane ko mbimami ko mo rokkam dandami ni walla e ne billahi haalnima ɗum noon a feni fenade ɓaleere kurum a buusta métere galle sa haali ɗum de mbimami a haalani ko woni gonko min wima a buusata métere a yata billahi yata ɗum ko welema yata mettima yata
woni on Amadou onon sawtoji mon ɗi towi kadi de aha an non ko Allah adduma jinmi mbiya mawne yo rokkam ay daani ha ɓaaw jang a rokkitaake daani ɗo haaldir jam jam pourquoi am rokke daani haaldu seese jeewa hey jeewa artir hakkille ma jeewa kadi koora balɗe tati ala hoor cekel belal ɗo galle he gonta a buusta metere tawi wonon gittu mbaɗɗen ko ay onon ɓe wonon timmani worɓe Abdourahmane mawni mi ñaagui o sali mbeɗa haalda e mon goto fof daro yeesam ay so rokkani mi danam ko jiiɗen fof noon e o galle gandon komin jeewo mani hande min mbawi timmu war jeewa onon kam mbaɗɗon jeewa kam hande kam ko juuɓi ɗum koko jaam jeewa en haalano yakkitirni konngol mo yeeso e lifaɓe mum Amadou te mbi anima haydara ara kaydi en haalanma annaɗa ɓesda ɗum jappa Bukari okkam ayi Allah ɗanaki de haɗa andi ko hakkam yana moɗon wona horim dañ jam cuuɗi ma he dow yo less ala a dañi toon jam jeew horim dañ jam jonggom horim dañ jam Abdourahmane dañta jam ayi ko ɗum kan mami oppu so wiyammi komin sukkuma ɗum ara ko jinmi haala ndem ɗo komi debbo desaɗo gaddami ɗo yeyi a tottanam respect mi tottuma ɗum respect so ɗum ala kala ko jiiɗa mo riiɗi ko ɓuuri ɗum min mi sohla respect ma par ce que ala ɗum hay mba yimama andi ka bonnide mi sohla respect ma de jinmi ko jungo ma ngam ya jakkugoy Sofia ñana fof jungo ma ngo mimi ɗum min ma ƴeew Abdourahmane ay gorko ɗon wonta nofru woturu wona so joomum haalnima rek jaɓa goɗɗo a heɗa ɗum version muɗum ko haalata puɗɗoɗa haalde te an anda haala no yaari gara mbiya a fiiram hey an miɗa annuma jaraki miɗama namno miɗa annuma très bien aɗa ko jimmi haala ndem ɗo ko gasi ha laaɓi eyi ay oɗo galle neɗɗo hay sono bonani so ari ɗo bonata kuyɗi fof yo won noon yo wel mi sala hen hay diga noon eyi ah bon a oui moƴƴi wona salakinade wat feere on ha jungo ma ngo mewɗum ma même to ɗum tan ma même to balla force dala ko mbawɗa hen e Abdourahmane an woni hol yon walla Sofia ele ki yo gone galle tan ko melanon mbaɗon ɗum ko gasi ha laaɓi ɗo kanko jiɗon mo riiɗi ko ɓuuri ɗum ay jeewo noon ko haalano ko fof gonga ɓeɗo ko yimɓe bonɓe yimɓe jasɓe oɗo galle noɓe mbawi fof aran mbaya e mabɓe noon so tawi koɓe yimɓe bonɓe yimɓe jasɓe mo ganduɗa gonani hay darima mo pirtani et c'est quoi ce bordel là chien la merde Bukari mbaɗɗonmi ko Bukari ƴewno ɗum way muus teer Sofia wiye laabi tati har mi jaɓi ko en juulɓe gaddanmami dongal ƴetta tutɗa Abdourahmane gendena han Bukari a ala hen haaji probléme uji galle ma cuuɗi ma probléme uji ma tan gonɗa Amadou artir hakkille ma aɗa andi Bukari min guelma kam kala ko dawi guel subaka ha naagi mum koye walludema fenandi wona gonga te noon Bukari aya Allah lappatma aduna lappuma laakar lappuma ñandarga minama noon dow leɓol sira daroɗo hen en coppodir jasiji min wima noon mi wawam ɗum Amadou artir hakkille ma o Amadou an haɗani heeɓo salit hattami salit wallahi haɗani heeɓo debbaɗon Sofia e yonde e yontede e uurde mi heɓo ɗum ni wasur mi yaggorkinamo walɓe amen sal mi yaraji Bukari laakar mi yaraji wonta yaru sees wontama heeɗa mi alama haaju Bukari jaw Allah hakkumani Bukari jarama mbeɗa ɗon gonɗa joni ka laawi kono jarama accam mi heɗta koɓe de an kurguel Allah ngel mbawɗa nide mbawɗon ƴettude debbo ma on tayla ɗum gonda e rewma nder galle an haɗa waɗa happiness uji ma mawniguel ma ngel ɗo waala lelo gasala wuppantaki musanim an tawini han ka dima a ñamata yarata billahi Bukari a wona dima wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curodiren muñodiren ko digal welani ma muña curki keɓa ƴulɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yip gondigal wela yara yeso sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gaw waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambira
quitté